وريث ختم عدناني مذيق كل فيدان assalamu aleykum yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah ko julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti nene baba kono en calmini hilifaɓe diine haada ha hilifaɓe cosaan en garti e yewtere men nafoore lewru korka waɗantu mon ɗum ko Mansour Sow ɓurɗo andirede Thiat kodde si sawande e dusatami e yewtere nde ko mo keptinɗon e ayawo Pindi TV machallah ko sukoto bangi duuɓi kono ko kellifaɗo e mawɗo to bange gandal e hakkille foof machallah yo Allah ɓoynu gandal ngal ceerno Alassane dusata men ceerno Alassane Ba assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E dañde weltare lawol ɗimmol e salminde yeeɓiyankoɓe Pindi TV salminde umma islam o fof salminde khalifa men diine khalifa men aada e no kewmi wiide ni ñaagade jomiraɗo subhanahu wa taala rokka en fuɗɗorade e bismillahi arrahmani irrahim rokka en geynirde alhamdulillahi rabbil alamin amin kala ko haalaɗo ko ene nafa e jomiraɗo subhanahu wa taala hokku en naftorade kala ko haalaɗo ko wona ene nafa e jomiraɗo subhanahu wa taala waylen en wattan en kina nafa nde wonno ko nafoore tan woni hen faandare meɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah ceerno Alassane ko kalɗa ko famnima to calminmi ɗo anne ko ɗon calminɗa hilifaɓe diine foof yoɓe ɓooyɗo eɓe duusa en kaɓe eɓe gandina en kadi diine men eɓe dokka en kadi gandal no feewi. Alassane deuxiéme numéro men nafoore lewru korka hande premiére question men nataten koye ɓuure korka sa wi ɓuure korka noon ina heewi fannuji ɗi ganduɗa jiida joni noon ceerno Alassane ɓe ganduɗa ko yeeɓoɓe Pindi TV e jamma e ñalawma suba koye kikiɗe ko accoɓe hakkille Pindi radio no feewi kadi ɓuure korka holko jomiraɗo subhanahu wa taala wi hen holko sharia wi hen gartana amin hen bandiraɓe mbawa famde. Alhamdulillah Mansour a namdima ko waɗi fayida ey kadi ko namdal mangal namdiɗa ey ɓuure lewru korka ɗum ɗon kala julɗo biɗo ko julɗo ina foti ɗum humpitade ey ina jeeya e ko ɓuri moƴƴude koorɗo o reena ɗemgal makko min al fahshai wal munkar wa kalamin qabihi e haalaji gañaɗi o reena ɗemgal makko e haalde konngol ngol ina metta jomiraɗo subhanahu wa taala nde wonno ganda goto wi wala tatlubu lizzata lada lhalqi bila taazzuzi indal maliki oto ɗaɓɓu teddungal e tagore nde ngal ina haɗma teddude to jomiraɗo subhanahu wa taala ina jeeya e ɓural korka ɗo wonno gorko walla debbo hono ko kalnoɗen e yewtere men ɓennude rentade ko wiyetemo bachara e mo babala nde wonno ina wona sababu bonnude korka ko ɓuri yiɗede e korɗo o suro so dañi o dambo e nder galle makko wasa yaade jooɗade grand place uji haalde ko toɗɗakimo nde wonno annabi sallllahu alayhi wa sallam o haali e hadis o wi min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yaani ina jeeya e ko moƴƴinta islam neɗɗo o e ko yonnata islam neɗɗo o e ko fewnata islam neɗɗo o yaha ko toɗɗimo wadde so tawi neɗɗo o hoori yoren farji makko e farji joom suudu makko ɗo wonno gorko e ɗo wonno debbo so tawi neɗɗo o hoori yo ƴeew terɗe makko o suura terɗe makko hano haniri ni nde wonno korka ko ɗum dewal Allah ñalawma korka o tan ko ɗum dewal Allah wonde e nder lewru korka ndu ko ɗum dewal Allah wadde so tawi neɗɗo o hoori yo reen hurum lewru ndu yo reen teddungal lewru ndu yo reen haalde hen haalaji ina loramo walla yo reen wadde hen won gueɗe jooɗade e ñoode wadde walla juude carte haalis walla wadde dam e ko nandi hen foof ɗeɗo gueɗe foof ina aña yiɗaga korɗo ɓatto ɗum saka waɗa ɗum nde wonno korɗo ko ɓuuri yiɗede yo wat yo ñiiɓ e dewal Allah yo ñiiɓ e waɗ istighfar yo ñiiɓ e qiyamul leyli e waɗde nafilaji jamma kala ko ina ɓallinamo jomiraɗo subhanahu wa taala
kala ko ina ɓeeɗo hecciɗinɓe ɓerde nde fewna ɗum e Allah yo ñiiɓe wadde ɗeɗon gueɗe. Assalamu aleykum. waaleykum salam wa rahmatullah. ko ɗum woni salminago diine l'islam ni alhamdoulillahi rabbil alamina. ko kalɗa ɗo ko famnimo no fewi kadi yimɓeɓe ma ƴettu hen nafoore no fewi saabu lewru korka ko woni hen koye ɓuure e moƴƴere e baraji ne heewi. mi namdoma namdal gotal hande hakkude hoddiɓe lewru korka ari dérangement ji kewɗi ɗi manam oɗon gonduno kadi machallah e jaam e celal e kisal oɗon jahodira oɗon tottodira ñamele hande lewru korka ari hoddiɓe ɗiɗo ɓaddodirɓe holko Allah wi hen manam holno ɓe poti wadude kamɓe ɗiɗo holko sharia haali hen. eyyi hoddiɓe en kalinima yewtere men ɓennude nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama o neɗɗo teddinnoɗo koddigal. eyyi fono no mbinomi ni ko neɗɗo wonno e nder ko eko wona korko goo so tawi lewru korka ari so tawi o waɗi ɗum o fulanti ɗum. eyyi toppitade haqqe koddigal ko hunde mawde to jomiraɗo subhanahu wa taala. toppitade haqqe koddigal way koto toppitade enɗam ni nde wonno jomiraɗo subhanahu wa taala haali hen haalaji tiɗɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama haale koddigal haalaji tiɗɗi nde wonno hande so tawi hunde heeɓima walla hunde yani e ma haɗa bande en arde ko hoddima gatto wullude gatto arde yeehi ha wiyama so tawi aɗa Allah hokkima arsiɓe a yeehi ha aɗa itta asagal Allah waɗi koddiɗo ma nan ɗon asakal na yani e muɗum so tawi a wirtimoma a nawni miskino goɗɗo gonɗo banggue goɗɗo asakal ma jaɓetake wadde kaɗɗo asakal ma jaɓede te eɗen fof eɗen gandi asakal koye jogul islam jeeya wadde baɗowo sababu asakal ma wasa jaɓede ɗum noon asakal eɗen gandi ko dewal Allah baɗowo sababu asakal ma wasa jaɓede on noon aɗa foti wattude makko haqqille mbatta e makko haqqe koddigal lor nelaɗo sa sallam ko la darara wala dirara hoto lorru hay goto hoto lorle. wadde ɗo mbawɗa wande koddiɗo ma rokkumo haqqe makko han foti hanirde ni ha tente lewru korka so tawi aɗa jogui ko an samarimo ballama no humtori so tawi ko an samarimo ballama no hejjori so tawi an samarimo so tawi ko wiyete zakatul fitri ari ko wono asakal muddo hoore haɗa yimɓe ɓe juuloyde ittu asakal muddo hoore dokka koddiɗo ma beele ɓerde makko no ɓuuɓa so ɓerde koddiɗo ma taw ko miskino ɓuuɓi tan ɓeno jomiraɗo subhanahu wa taala ɓuuɓat so ɓerde jomiraɗo subhanahu wa taala ɓuuɓi tan Allah fiyana moƴƴinde gueɗe ma. alhamdulillah haqqille e haqqi koddigal no fewi ko hunde mawde kadi ko hunde yeɓade machallah machallah gacce hakkille e koddigal ko nen ceerno Alassane wi ceerno keptinaɗo gandaɗo duwotoɗo Allah jaabo gaccen hakkille kadi e jokkere endam en kaali joni ɓuure korka nattaten joni haade men uddude yewtere nde koye kaɗe korka ko gandanɗa hoorema koko haɗa e nder korka hande a yiyat a yahat ha ɓoysa tan potta e ko gandanɗa hoorema yooɗani fewani kadi wona ko yiiɗa e lewru korka koko haɗa hande jaaha kadi jooɗoɗa e place walla grand place walla jaaha e nokku nana ko holko haalate ko ganduɗa kadi yaadani lewru korka ne wawi bonnude korka ma ene wawi kadi aɗa wawi hen windanede kadi bakkat c'est sa woni lewru korka poɗɗa ko wadde kada windane baraji poɗɗa wadde ko ɓeydatama ko nowatama yeeso kadi ko moƴƴe e neɗɗo hono ma wadde sen gari e kala ko haɗa e lewru korka ɗum noon holko sharia wi hen holko Allah wi hen. eyyi Mansour neɗɗo so tawi a woni sababu gofol hay sa wofani a woni sababu gofol so bakkato ari tan an aran hen ka peccotoɗo sabu ko an saabi neɗɗo no saabo gofol tawatinani ha tente rewɓe ɓornade e nder lewru korko ko ina ɓeta terɗe ma ɗum ko e nder lewru korko eko wona nder lewru korko fof foti kono so tawi ari e nder lewru korko lewru ganduɗa ko lewru juuɗo ko lewru islam so tawi a hoorani teddin lewru ndu so tawi a hoorani teddin hooroɓe so tawi a ɓorni ko waɗi sexy ko ina ɓeta terɗe ma kalɗo mbirtiɗa korɗo ina ƴewma so tawi anduɓe mbi ko nadaratul ula so tawi ko darande adinde ɗum noon ina yaafe
so darande adinde noon so tawi a darande adinde duumiji premier ƴewgol ngel quoi a daari a yi a puɗima ina yaafe sabu yitere kam a wawa jaggude ɗum jaggirta ɗum tan ko so tawi a yii ko Allah haɗi aɗa andi ɗum ɗo ko Allah haɗi hoto fawte hen yitere ma ɗumto so tawi a fawi hen yitere ma aɗa andi ɗum ɗo Allah na haɗi ɗum kono a salima fawtude yitere ma bakkar dana e dow hoore ma an a fawi yitere ma mo pawɗa yitere ma ha woni sababu ruhu ɗo dañɗa bakkar ɗo hay kanko dañi bakkar hay kanko ɗum bindaneɗa goo fof o winnete goo sabu ko kanko waɗi feere ha an korɗo pawɗa yitere ma e dow makko fidde kanko waɗi fof wadde neɗɗo so tawi lewru korka ari an neɗɗo ina yiɗa e ma cuura terɗe ma ɗe fof ina yiɗa e ma mbasa hewde jaali bolli puuƴe haajuji tan kecce ɓe ngala tan yaade garan police uji ɗum hande ne heewi en kalin ɗum e yewtere men ennude so lewru korka ari nden rewɓe ɓe jeune uji ɗi jeune fille ji ɗi e jeune garçon ji ɗi ko nden ɓe ɓurata rendude ko nden ɓe ɓurata hawrude e grand place uji maɓɓe ha tente so tawi waktu tisbar yoni e mbaɗa dakko koor e waktu tisbar e onno saaha jeyaɓe Allah ɓe yiɓɓe Allah ɓe rewɓe Allah ɓe jahat jama walla juma juulo tisbar so weeɗi jooɗo ketto tafsir Qur'an ɓe ngannduɗa on haqqillaji men goni koye aduna ɓen ɗon jiiloto hande hol galle mo kawreten fedde men rewre ara jooɗo defana en ñaamen ɗum ɗon yiɗaka e korɗo wadde so tawi korɗo ina yiɗa e ma kaffu lisanihi o reena ɗemgal makko o reena jami'i jawarihi dennagal terɗe makko fof o reena ɗum farji makko jungo makko yitere makko nofru makko jooɗorde makko kala ko woni e makko ko ina wiye tergal yo reen ɗum alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Alassane ɗon famnima no fewi machallah yeɓiyankoɓe kadi maɓe belto hen no fewi kadi maɓe dañ hen kadi nafoore no fewi émission o ko nafoore mehe mere ɗum noon tagi guinnirɗen ɗum nafoore lewru korko ceerno Alassane message mo ganduɗa aɗa jogui ɗum aɗa hokka ɗum jeunesse o e nder lewru korka mbaynoroɗa temps o gasi ha laaɓi eyyi koko kalme yewtere men ko tan yoɓe cinno e lewru ndu eyyi ɓe ganda lewru ndu ko lewru teddundu lewru ndu ko lewru Allah ko lewru islam ko lewru julɓe ko lewru jaɓɓe Allah yiɓɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam wadde so tawi lewru ndu ɗo ari mbaɗe hen neɗɗo fof yo waɗi hen kaddi doole mum kaddi baawal mum ha wawa hettude ɓuure gonne hen ɗe rewɓe warɓe mawɓe e sukaɓe kala bawɗo hoore ene hattani yo cinno no huuriɓe somo wawi jaɓɓade o jaɓɓo so wawa jaɓɓade so korka ari yo hoor so wawi duusde yo duus so wawa ko so korka ari yo hoor alhamdulillah aduna foof nani message o machallah en beltima e ceerno Alassane no fewi ko haali ɗo ko famnima kadi nannima kadi ma yimɓe dañ hen nafoore no fewi ma ɓeydu gandal neɗɗo ma tak neɗɗo kadi ɓeydo andude holno hordirata holko haɗa holko yemira alhamdulillahi rabbil alamin wadde ceerno Alassane a jarama Allah jarama wonno ɗo yeeso haalirde nde ko Mansour Sow ɓurɗo andirede Thiat en jetti no fewi kadi caméraman uji men ɓe gandanɗa hoorema guila subaka ha joni eɓen daari ɓe jarnama no fewi en jarni kala liggotoɗo e Pindi TV ha tengte Pindi radio ɓeyde wadde abonné ɓeyde wadde partagé nafoore e nder lewru korko ɗo tan keɓata ɗum e Pindi TV alhamdulillahi rabbil alamin min tottimon aadi taw koye émission goɗɗo Mansour Sow e ceerno Alassane nafoore lewru korko on jarama كل فيدان